ya beɗo bandira musibe ceddu bandira be rebe wad sikki ala ala sago gokken be mbarna en jiwe pular termetede kewale godde geretede dade to wala don gacce hakkero dum non ala no wadde sen so wona ndokken jaw ummu ibrahima warana en jiwe pular dum non bismillah yam hiire mon bandiraabe musibe teddube mi don yetta yettor kurti dinde faade mon ha tentinane darani be jangde de ngendi jafri mi don salmina jaw ummu ibrahima salmintando mi don natana imre witende bandam bandam gidan pindo hande ke jido gila hanki hetto hanana ko woni heew aduna hanki men ko en hotbe hesbe hubbondirbe hande aduna ari ana laati ko do e do men ko do kondo jeeri o ruggi sembe e ngalumen yontam arkabe ne dumunna wadi dumunna ene rabbidi sanne juutani kono en ji hen ko heewi famdani o aduna doknudo yoga e jambarebe golnudo ciate sammi pindi yoga e aldunobe sakti sirluuji yoga e moftunobe o aduna latitodo wana ko nyalluno hen kala ko yongete no hebe wonti ko ma jengane diwde sari diwnude ko ma dannane do yiwe wodi do faye ko ma yenane bitti sari hay ko yene ko ma nyagane aduna musi berde woyni gite gite jiyoje gente widoji jofnanode temedde limde limtinde hande jofata en ko kufon julirdi kumtata ko seeda e haajuji mure dawri tinani ma tayru be tawte wonti tewru ena yewla miskinobe sawta wol jawo ummu ibrahima ballal jawo Umar Samba jawata jarama Umar hani minyam Umar hani momti gondi an yo Allah wurnuma barkinma yalla jundu ballema dum non en gokkat musidda men yalla mayra mamadu o mo mbiyan mi yalla mayra mamadu lolirde jallis bismillah maada jamhire mon bandirabe musibe teddube en jetti Allah jom bural e towal bertudo leydi lesmen sewri e cameraman jimi domen wala ko imre witene demokrasi daru cameraman demokrasi hendu jaw wuti jiwonde bamtare jiwi ngata mare welitare ati afrik na ben janji cinal demokrasi yonti ko dum zenes afrike nadditi nyaga e horebe afrik en ngedditi kono yontande afrik ko potal nadditi cube labi gonga ko henbe tugni sadeyao mi jama ena jarbini yorantu afriko na gotum ena jirwini ngaluji afrik ena kewi ha ena kulbini kafe e kakao e leko jori bije jama petrol kewal mum ena teskini wade afrik rent ko buri yawde sembina potal bela jalo demokrasi afriken afrik tine tawana zadi mamadu sawtal jallu mayram amadu e ballal jawo ma samba ndedo yimrede nde teddina dendangal lambe afrik ha tente bedo Macky Sall mo senegal adam baro mo gambi Umar Cissé ko mbalo mo guinée bissau mohammed buhari mo nigeria general buhari mo nigeria jarama jallo mayram amadu lolirdo jallis oran gacce hakke bandiraabe musibe teddube oran gacce hakke dum non jaw hajiratu koce mi salmini mo bismillah maala jam heri amon teddube ko ardi fam mi do yetta on kando yettede mo jettor mum gasata e hunu ko bi adama on woni de on eden nata yimre ne mbieten ko ala hore yahata ko ala hore yahata tamondir de yubba jogo gardi do ko bamtare wadi so yimbe jubani ngala fere ko jehi kala ko mere ngurata ko e mawni kinare batu julundare wonta wel ma dago ma jago nga wirno holare tele mawni kinare mboppon batu julundare kawre peje jukon danyon holare ko du woni fere cuban goto e mon gardi do banon hore wana non kebaado kala wada hore sabu wana kewal dubi ma dole foti wadde neddo hore gardi do ko cuboraare joyere kame fere labdo reedi mo yimbe jidi mo ala firritare jam buro jonaana mo ala daminaare mo yida fenande mi jotoro hollita yimbe ko alda e nyaare manto o yimbe rendina mo jafanaare koni rendo yubirta danyana fore yaaje e mum holaare jarama Mamir siki ko onon cifantomi gondo jari adama ba wana min cifanton gondo jari adama dum nan dendam bismillah tan mare ka sira daga wallahi miden gadi jamire mon bandiraay mi salmini on calminaali gur jobnaadi bele teddungal heren nata imre witene bandam bandam holto jaata tinno ar woti o pam nafata an ko bandu am nattata woti yawmi nafata woti tongo mi moƴƴata
ay ceri gumen bamtata to yimbe to welata we bata to alla to nafoita dandata ala gaduna ga ko buri banda o baba o ko dufol surare ma nene o ko endu ko sam bamtare ma hoddi be be ko jinkal baadi dole ma dum fofrenti woni nedda guma moftine ituka guma tinno ay ceri gumen bamtata dum noddi ko rafisembe surata dendinen sembe mi joji denden en koyata e kewal men tiden ken en kelata kono so en tierti hay gotel pungel tulata gel heba ko en jidata gel bonna ko heewi tan pinde dum feewtata kono so en mi jinama di hareji ha cay wonata ko heewi di hareji ha kono menen mo panna nafata basa sawtaul bah jari adam gonga jarama jari adam mama bandirabe musibe teddube odan gacca hakkino feewi mi yafni mo dum non bandi ma yaane yaadi be ma kala e mi yafni ma dendangal bandirabe daribe do odan gacca namin hakkino tawno dum do wana gandal e ko yidde tan dum non leñol wurata ko e darde bibbe mudum mi do wasi yo dendangal bibbe fulbe dendangal bibbe afriknaabe kadi wonbe do yo jomuen battindir hakkillaaji be nangondira ha tiida be gona hunda wotere on nani no wi woni tamudirde yubba jogo gardido ko bamtaare wadi so yibbe jubbaani ngala fere ko jehi kala ko mere ngurata ko e mawni kinare e batuji lundare ay dum wonta welma dago majja gonga wirno holare odo haalidum dum non wadde bandi may min beltima no feewi no feewi e godo noddango maada wondude DJ Dura ne tawno e garal maado ko hunde wande faayde dum non odan gacca hakki ko musudo mon jaa Umar Samba e hoore e diddal mum mon jaarama ale merci beaucoup donc musibe tellane do papate hawa yoba a papate bonne ko ñeño wuro ngo minen do dido ko min ñeño wuro ngo okay bismillah ma a papate hawa bala salam alaykum okay 5 minutes de location ay go to acciale Kodo wite panya bemba jibili Garda waza taa He nebo wite panya bemba jibili He handi non Garda jido ko pite do kusuman ino Oka wuni jonguro o hande He jonando hundo usuman di baba no Ka wuni jonguro o hande Hi bismillah kala karda waza talmi Dino benda di ko hender kewale Ko figure chale tani gidi non Hi bismillah moron Hi irano jasi Hidano lobi, hidano hokala, kofido e chere yiyo. He bita na chere jibi, seral ser nabe, seral wali yabe. Vidi loti linda na loti, onite chere jibi ipa iti tanno. Ok. Kuna hane na kwa tala e pa iti. Sira no. Wala mi ayo mesem taka, sira taka, saja taka. Ok. Notago, notago kujambolo, non hetel kuni kujambolo. Hi bismillah moron. Bismillah moron. Bala, merci beaucoup kelen bo. Asana, asana. Asana sukabe. Asana sukabe. Ba asana, ba asana. Ba sambo pare. DJ Dura misikara andio moneo. Sambo. Oh. Asana. Oh. Ah. Oh, Hasana. Asana. Mojo panjul ba. Ni panjul. Bala, okumbe micro s'il vous plaît. Ali Hasana. Okumbe micro o. Ajarama. Mesen taka sura taka. Assalamu alaikum warahmatullahi jamallah ire mo musibe ko beta beta bela min chaminion min belta limon e wa hala men do jutata aha halte do go fon kalin aha mi den belti e garal mon bila hoddi be amen ardo mi faabaade on ha e bibe to hoddi aha e den nyaago Allah tan e fuddo rima program bismillah yatrene ma alhamdulillah Okay. Mi weltani ma sare de hoddi be sare be. E ko mi woni president fete jokere endam. Okay. Sai ne do ardi go fewi tan ko be ardi be. Mi weltani ma be ardi be e hoddi be mun. Paske so mi ardi ma be tan so hoddi be amen min badmir tanu ya tan. Sai tan ardi be fewi ko bila be hoddi be amen. Dum non ko yete Allah. En calmini wadira be fop. Ja on jarama. Ok, allez, merci beaucoup. Quel est le produit? Salam alaikum. On termine ma goutte pour une des moudons, un badia tout des moudons. Ok. Qui demande c'est Helmand, vous demandez le diable à Jabi Salman Down. Termine délégation Carido Kofof. Sabu, Wadi Ubedo to Wadi. Wadi Bedo que Sabunda Amen et Sabunda Bandi Mai. Non, Allah est sagom in Chalmina. Min kala na on hakunde amene bandi mai seda okay sabumin o yide bandi mai
min jidi min bi as buram en do min min meda do wadde concert si ona bandi mai okay min badi dum do rawani hikakati min batti dum aha minen ko Allah waddi min bandi mai ko kan woni ko min jidi min jidi dum ko non yimbe tawti min dum non ala sago mi salmina dum min salmini sukaabe okay fedde amen de mi salmini fedde de no feew mi weltani ma okay abu ngara ma mi salmini am DJ Dura bandi mai rabbak manda tv bandi mai chalgalawa de yaye beltanawa ali merci ba ki gelal samayer dem mama e amata hetta pama e ardibe bandi mai go fop donc do mbiya mo bismillah ma be dum nan e wodo jema hande ndokabe kelata dawmina nation paris